Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, min ndokki noon aadi ma en ngartu ngam jokkande on taw ko taro meɗen e nder nde ɗo deftere, taw ko deftere noddirteende Ɗam Allah adii ɗam dende, taw ko deftere ɗimmere, taw winndi ɗum ko Alassane Mountaga Sall, lollirɗo Dembel Sall. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Alirde Goral Média, ɗaccirnoɗen taro meɗen ko ɗoon ɗo Takko namdoto kay, taw ko Ceerno Wuuga Mbaaru Wuuraaki e suddiiɓe muɗum, ko ɗoon ɗo Ceerno Wuuga jaabii mo, wiyde kay wonde to boowal ene yakori, ene fondi, to nder noon ko Allah anndi, ko noon tan jogorɗen jokkirde taro meɗen e nder nde ɗo deftere. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, bisimilla mon e kettogol. Samba Jinde eerima salaatu waktu subaka. Ko gorko mo daande yumtunde, nde woppata gaamɗo e leeso. Ceerno e Hamadal potti ko e damal galle. Ɓe njuuloyi, ɓe ngartidi. Ceerno yiɗno ko dawtirde law, kono Hamadal on ko yiɗi wostondirde e makko seeɗa hoto makko dawtude. Ɓe naati, ɓe tiindi suudu finoto. Ko Hamadal arti ko ina famɗi nde naati e mayru. Ceerno jooɗii les e salli ngu, kanko o jooɗii e ndaɗɗudi, o heɓi ndaɗɗudi o jooɗii. Hamadal wii Ceerno, ma njaafoɗaa mi dey, gila hanki njinnoomi ndee ɗoo jonnde, kono ndonkumi. Koko yowitii e ñaagunde maaɗa e hanki, ñaagunde maaɗa yo mi ruttondir e Takko. Mbeɗe yiɗno ma hannde ɓuri, sibu mi faamii kaa giɗo, kaa ɓiɗɗo yumma, tawi alaa fof mo ñaagaaki mi, yo mi humtan Takko. Caliimi haa woni, Samba Hawa, min ngardii haa wii harminii haalde hakkundam e Takko. A yii ni, o naannaani heen ɗemngal makko haa ngummiɗen ɗoon. Si Rami Ñam woppi galle o haa laaɓi, o arataa ɗo no feewi. O filtat tan, ko cetta o arata ɗo. Ma njaafoɗaa mi, hay ceerno men, kalifa men Ceerno Njabbu, nelanii kam, caliimi haa woni, fina, woppitii kam ñaagude. Geɗe tati noon ina mbaawnoo haɗde mi ruttaade e Takko. Geɗal gadanal ngal, ko mi tampiino e ceergal amen. Sunaare e ceergal amen, ko min tan e Allah nganndi ɗum. Mi ñaamataa, mi yarataa, mi ɗaanotonooka jamma e ñalawma. Seeɗa mi heddoo heen, haa teeŋti nde nduttiimi Farayse. Takko miñam ko won kam, kono omo tiiɗi ñiiri. So o yaɓɓi huunde, o yaɓɓittaa. So o nanngi, o woppataa. Konngol makko ko giɗii ko. Geɗal ɗimmal ngal ko faamde mi. Hannde dewgal fotaano faweede hay batte so wonaa e gilli. Njurum tan jogaaki dewgal. Geɗal tataɓal ngal ko kam ɓuri haɗde mi ruttaade e Takko, aan mo mi laaɓani. Kamɓe noon, hay gooto e maɓɓe mi haalanaani, hay gooto e maɓɓe tinaani. Ceerno Faam, mi añaani Takko. Sibu ɗo ngonmi ɗo, mi yiɗaa resde tawo, sibu ɗum wonata ko jam fof. Ko woni goonga ko, ko rafi artiri mi. Miɗo heddoraa jooɗaade aliteret seeɗa, safrooɓe ɓe njiiti e yam rafi gite, rafi muusɗo, sibu o alaa safaara. Ay ɗaɗi jokkondirooji gite e ngaande ɗi, ko ɗiin ngoni e maayde. Wonaa ko safrotoo, sabu ko korona, ɗum faari mi ko e ngumndam. So a teskiima hecci hanki, nde njeheten juuloyde subaka, mi buɓɓiima e damal, haa naamniɗaa mi mate mi gaañaaki. So niɓɓiɗii, mi natti yiyde. Ko rafi amen noon, to bannge neenam en, eɓe keewi wumɓe, ngati ko toon keɓmi rafi o. Sinno wonaano o rafi, tawannoo ko mi resii, hay so wonaa Takko. Kono wonata ko jam fof. Miin, miɗo anndi ɗo e lebbi seeɗa, walla jonte seeɗa, mi wumat Deus. Kono Ceerno, njiɗmi ɗaccude ko haa mi gasna wumde. Mi ndaara korɗo Allah, tawa oon ene anndi naatata ko e gumɗo, cohloowo ɗoweede e walleede e geɗe mum keeriiɗe. Ko ɗum de, Ceerno, addani mi salaade ruttaade e Takko. Mi waawaa fawoyde e makko janngo teddeendi ndi o jottoraaki. Etee Ceerno, So tawii mi haalanii ɗum Takko, ina waawi njurum ɓeydoto e makko o jaɓa, walla o saloo. Ndeen salaare, min ne ɓerndam adda, o salori ko yiɗaa wondude e gumɗo. Neɗɗo ko neɗɗo tan, mbele ndeen mi ɓernataa, mi rumtoo mo, walla mi añca mo. Ceerno Gumɗo ko neɗɗo kaamnotooɗo wuurdude, ɗum noon fotaa wonde bettere nguurdiigu. Tawde kay miin mi bettaaka, Alla wallii kam mi bettaaka. Wonaa waasde jaɓde Alla, kono mbiɗo anndi sinno wonaano kon ɗo cukalon e njanngu neene mumen, mi artotaano, mi artataano, ko toon keddotonoo-mi. Hay tuubakooɓe ɓeen ene mbaawi toppitaade ñawɗo, eɓe nganndi hakke aadee. Ceerno, ngumndam ko rafi bonɗo, waasde jiyɗe alaa ko ɓuri ɗum bonde. So a miijiima, a yeetaa ko ñaamataa, ko ɓornotoɗaa, e to njaɓɓataa, e to lelotoɗaa. A yeetaa a yaawa giɗo ma, a yeetaa taariindi. Fof majjir ma, ɗum kay ko maayde tawa ubbaaka. Ceerno, sehil am, mi resataa tawa hay gooto. Mi fadat haa neɗɗo mo ngontoyammi o ara. So oon waylo waylo yettiima, mi ndaara mo ɗum henani. Mi ndaara jaɓoowo wuurdude e gumɗo. Hamadal ina haala, ina jaaboo hoore mum. Ceerno, Ceerno gite ena ƴaara, hay dara haalataa. Wallay ko jooni Ceerno anndi ko gumɗo. Ko ari ɗo ko, o yiyata tan ko mo buɓɓi buɓɓina. Subaka walla jamma, ɗum kam o seerataa. Ko waɗi ɓe hoddaaɓe jamma e ñalawma tinaani ɗum? Ko waɗi ɓe teskaaki Hamadal jiyɗe? Hay kanko dey, omo waawnoo hootde, tawi o tinaani. Mo maayaani tagdaaka. O siftori hay ñande o ari nde, Hamadal fergitiima e unugal, yani njumngu musngu haa toni mum cilsilti ƴiiƴam. O soppiti, ɗum fof ko waasde gite. Hanki, o soomi faandu ñamoko e lonngere. Wallaahi ndeke o felsat tan, kono o yiyataa. Ina laaɓi, so Takko tinii ɗum, woppataa mo. So Takko anndii ɗum, yejjitat hoore mum, yiɗde mum, reena mo. Kono wonata ko dewgal njurum, wona gooto e maɓɓe fof no añiri ni. Mbele sinno Sira miñiiko tiniino, wonaa omo añi Takko, ko yiɗde reende ɗum e salaade fawde e mum teddeendi guurdigal e gumɗo. Waɗi aduna fof ñaagii mo o salii. Mbele so Sammba Hawwa ene anndi sehil mum Hamadal ko ɗum wondi, ina ɗoŋoo ɗum, walla ina ɗoŋoo haalde haala hakkunde mum e Takko? Ceerno wii mo, deede Hamadal, Alla de ko itta watta, ko Alla waɗi ñaw, waɗi ñawndiigu. Mi laaɓaama noon, ko kaalɗaa ko fof. Jooni kadi mi anndii jiyɗe maa ko ko ustii. Holi ko waɗi hay gooto teskaaki ɗum? Min ko ngarmi ɗo ko, mi waawaa haalde e sifa mo njiimaami, mo yiyataa. Kono mi anndaa, ɓernde miijaaki. Hay naane nde cakkataa darɗe ɗiɗi jama, aɗa wuuri seeɗa funnaange. Eskey Alla, neɗɗo dey, so huunde heftiima ɗum, foti ko haalde wallee. Hay sinno ine anndaa, geɗe keewɗe maa njoñe walla ngoɗɗinoo, ummoo e nokkuuji ɗi ɓurɗaa waawde rewde ɗi. Tinno deedam, woppu mi wallu ma, rafi aybinte, mbele safaruuji mum keɓee. A alaa ko ɓuri Sira, kam e Sammba Hawa, hay so ko ɓee tan yo tin. Ɓe poti anndude, mbele nguurndam maaɗa weeɓta. Ceerno ene haala, gite ene ƴaara, ene laaɓi mo, Hamadal yiyataa gonɗi makko ɗi. Nde won noon ko ɗaɗi nder ngoni e maayde, hay dara waylaaki e yeeso he. Ko ɗum waɗi ene suuɗi, kadi omo felsa seeɗa, omo yiya so niɓɓiɗaani. Ceerno ene miijoo kon cukalon no hipportoo e mumen jamma e ñalawma, no kon mbirnortaako gite makko ɗee nii fof. So goonga, o waawaa toppitaade kon. Koni ko aadee farwi, kala ɗo nanngiraa, sikkata ko ɗoon ɓuri bonde. Ceerno wi Deede Hamadal, mi hayti dawtude. Mo mi wontu ɗo balɗe, mbele wooda ɗo paamondirɗen. Mi waawaa hootde mi woppu ma, aamnotaako, sellataa, wonataa. Mi yiɗaa kadi luurondiren. Ko goonga kadi kaalɗaa, so tawii takko tinii, ene laaɓi, ko karotooɗo yo on kumtane. Ɗum kam ko huunde nde nganndumi. Walla o saloo yaltude oo galle, mbele o ɓatto ma. Ɗee geɗe ɗiɗi kam o waɗat ɗum. Hamadal wi Ceerno, en luurondirtaa e jooɗogol ma e oo galle. Oo galle ko galle ma, happu alaa heen. Jonde ma e makko alaa mo mbaynotoɗaa. Miɗo yiɗi tan haa ka haala heddoo hakkunde men. Ina laaɓi mi muɓetin. Sibu ɗee balɗe kam, miɗo sikki jiyɗe ɗe ngoni koye gasde. Jooni hay yahde taarodde ɓuri sattude mi. Jooni hay laaɓal am e ko njuulden-mi ko, miɗo sikkitii ɗum. Kono tan, rokkam daawal seeɗa. Rokkam daawal, tawde ka ummiiɗo, woto ɗum joƴƴine ɗo. Won to tolnotoo-mi, mi weelataa. So Sammba Hawwa ene wuuri, mi aanataa. Minen min mbaɗtata bone takko nde, tawi miɗo haaɓi haala ka. Emin ngarta saare ɗooje, wuro kaawam en, won cenkinooɗo toon, emin pottoyi e wirwirnde mum. O wi omo waawna mi, humtande mi e takko. Ko goonga o ardi heen ko doole e jeyde. Ullumi e makko, kalɗunoomi. O wondi, o wontaa haal, o wontaa haal hakkundem e takko. Gila ndeen, miɗo teskinii, hay jeewte amen goɗɗe ene ngusti. Omo ɗoŋi mi, omo ɗuŋi kala ko wonaa alay sago min kaalda. Sira miñam kam woppam tan, tan haa laaɓi cer, o haaldataa e yam. Hay sahaaji goɗɗuɗi, o arataa e oo galle, o haaldataa e yam. Salminaango tan woni hakkunde amen. Ceerno wi mo, Deede Hamadal, tawde ko ɗum ɓuran ma, yaa taw ko ɓural. Jooni min pokkita. Dimaali ɗi koko kaɓɓaa gila subaka, min mbaɗa feere min njaha. Yo Allah heedane, ko kanko tan woni keedoowo. Yo war jaare, rokke suturo. Allah no waawi o rokku ma suturo, Deede. Goram Ceerno woyi haa gite ngojji. O tiindii e ndimaagu makko. O weddii koyngal e alkabeere. O nanngi e safa puccu. O heɓi dow hirke. Pucci ɗiɗi keedi yeeso makko. Pucci ɗiɗi cawndii mo bannge fof. Pucci nayi keedi caggal. Pucci 11 pokkiti. Gannowol fof kadi tini ngol dawol. O yehi haa o yalti wuro, haa o woɗɗiti, o siftori, o waynaaki takko. O waynondiraani hay e ɓinngel makko. O hayliti pucci ɗi. O arti haa e hakkunde galle. O telli, o tiindii e Hamadel makko. O sasti ɗum. Takko dogitiri, fayi e makko. Takko ene ŋati wutte mum, ina daaldaalna, ina yana, ina ummitoo, ina wondi e faayre mawnde. O sooynii no Takko diirta ni, no Takko wullirta ni. O joƴƴini Hamadel, o tiindii e Takko. O wi, "Iijam, Takko yam. Ii, a miijiima ko feewaani. Aɗa sikki miɗo janfo ma? Aɗa sikki miɗo wujjo ma? Eskey Allah. Takko, no miijoriɗaa ɗum? Mi yaha haa njaltumi wuro, ciftormi mi waynondiraani e ma. Tawi miɗo jiiɓi, kono jooɗo ɗo seeɗa. Jooɗo ɗo, mi waɗa ko mi meeɗaano waɗde. Jooɗo ɗo, mi firta aadi am e joomum. Ko mi pimnooɗo ɗo joomum. Mi wontaa janfo." Takko woɗɗitii, sasti Hamadel mum. Ene leha, ene faha, o wulɗitii, sibu makko sikkude Ceerno woni koye haangeede, woni koye summbude goofi hakkunde maɓɓe. Ceerno jali, tiindii e makko, woni e yimde mo, "Ar gaay yummum Hamadel am, ar gaay banndu Sira, ar gaay yummum Ɗaaha Ɓaleejo, ar gaay banndu Hammadi Tokooso, ar gaay ceygal dimal, ar gaay Moosa Yeene, ar gaay, ar gaay." Takko tiindii e makko, o nanngi e junngo Takko, o fooɗi ɗum, o ñuumbi e nofuru mum. Giddi wi ene doga, ene tiindoo hoɗorde Hamadal. O dogi, o fooɗi wutte mum. Wutte seeki heddii e junngo makko. Takko dogi, tawi Hamadal ne ajjitii e ndaɗɗudi mum. O ari, o marɓe mum. Omo woya. Hamadal giddiri noon. Takkoyam, ko woni? Ko jam? Aɗa nani jam? Ko ngoyata? Haalanam a wari kam? Samba miñam ene wuuri, siroyam ene selli. Samba Hawwa ene e jam? Haal mi maayi? Haal? Eyyo, mbaar Ceerno nawaani tokaram? O duñiri noon Takko. O wi omo yalta tan, ndeke o woori damal. O bubbi. Takko yeeƴi e dille buɓɓannde nde. Faami tigi ko Ceerno wi o natti yiide ko ko goonga. O yiyataa. O fooɗi mo. O waabi juuɗe makko e Hammadal. O fooɗi mo, o takki mo e makko. O wi, Muhammadu yam, afo baabam. Giɗam won kam feccere fittaandam. Kaw mum Ɗaha Baleejo, tokara Ahmadiiji, deedam banndam. Hal no cuuɗirɗaa kam ɗum? Aɗa anndi sinno gite ene pecce, peccen ɗe am ɗe, walla ni mi itta gite am ɗe mi tottuma, min mi wuma. Ndeedoyam giɗam, mi woodi e enɗam, mi wonat gite maaɗa, jamma e ñalawma, taw mi waɗiraani ɗum, so wonaa gilli, so wonaa pasiraagal. Deedam, mo yiɗaa fof yiɗaama saka aan. Aan puɗɗodaaɗo gila haydara kewaani. Aan gille am gadani. Aan maande. Aan gilli am gadani. Aan maande pellital. Aan kaaɗdi junngo e ɓernde Hammadi Dooƴi. Aan biiɗo resataa so wonaa Takko miñum. Aan mo yiyaano e yam so wonaa ndewaagu am. Aan kay aɗa anndi kaawum kam. Fittaandu am. Ami aflo ñaamam. Ko aan tan jeyi alaa mo ndennduɗaa. Ndeedoyam. Ko njiyaa, ko ngumaa, ko aan tan waltinta mbelammaaji e ɓernde am. Ndeedoyam, duuɓi 9 hannde ko dewgal alaa hakkunde men. Kono kala sahaa nde henndu foofa naati e bumsuɗam, yaltiri e hiniram, nanna ɗeyam korsa maaɗa. Ko yiɗde am e maaɗa wonnoo haa ngoɗɗimaami, mbele nguuraa. Ko gilli am e maaɗa nannunoo fina e nguurndam men, mbele ndañaa. Ko ndeen yiɗde addani mi ñaagaade daandam, mbele ndimɗaa. Kono Ceerno Wuuga daasi koyɗe mum waklitii. Hannde o nani ko o yiɗaa nande. O anndi ko o liɓanooɗo ɓernde nde tan. Hannde o faami. Takko meeɗi yiɗde tan ko Hammadal. O fayi. O fayi e kow makko, puccu makko timmungu. O weddii koyngal e alkabeere. O heɓaani jaggude e sefe. O werlorii koyngal doole, o ɓurti keeci puccu. O waɗi oto bannge rut. Fonndu ruuyi, soofaaji ɗii ndogi, tiindii e makko. Ɓe ngari ɓe ngummini mo. Ɓe enndi darnude mo. Koyne ne coki, ɓe ndaasi mo haa les duballeewi. Wuuko-waako o heewi. Takko yalti, tawi yimɓe ene njiimi e makko. O seeki yimɓe ɓe. O ari haa o yetti e makko. O marɓi e makko. Ko woni joom buulel? Ko woni baamum sikkaaka dañaa? Ko woni laamotooɗo cinde cowe? Ko woni baamum juumel e Hamadiiji? Ko woni tikka mo joo defte? Ko woni jalta e maleykaaji? Ko woni giɗam? Ko woni sehilam? Takko addi ndiyam ngulɗam, lamɗam e ñodude daamorde. Kanko e Samba Hawa, eɓe ɓoosa, eɓe ndaama Ceerno. Haa o ɗifti, haa o fiɗɗiti, o ummi, o tuggi. Ɗum noon. Ɗoon ɗo Ceerno ummii tuggi, o ndaari Takko, o miijii ko jamfa makko e Hamadal. O jamfa yomnaa, ko ginooɗo, o haalantaa yeewtere makko e Hamadal hay gooto. O yiɗnoo tan ko ñoomanaade Takko, mbele ene aynira hakkille mum, kono o heɓiraani noon. Takko waawaani ardinde hakkille mum, waɗiri no sikkaani. Omo anndi ko jamfiiɗo, ko jamfiiɗo Hamadal, kono o yiɗaano Hamadal tina ko jamfiiɗo ɗum. Ceerno wi yo dimaaɗi ɗi ngadde. O walla haa o waɗɗi e puccu makko. Ndirgu waɗi, kolce dimmaaɗe kooti cinde cowe. Hannde Takko ummiima law, o tawi Hammadal ummiima. O yiɗi wallude oon. Hammadal noddi mo laabi tati, wii mo yo tinno, o waasa tampinde hoore makko. Kañum gila arti, ko nii tan woori, ko nii tan wuurtunoo. Takko ene ndaara mo, omo yirloo, omo yiiloo damal. Omo jogii sawru nde yimɓe fof cikkata ko tuggordu faaru, ndeke ko ndu o membortoo e damal. Takko ene selliktonoo tan, woppi satalla mum, marɓoyi e leeso, woni e woyde. Hannde o yeeyoyaani jeere, hannde gila o juuli salaatu, ko o dambiiɗo e dow suudu. Omo woyi haa gite ɗe ɓuuti, Sira so fini, maa rewa jeere, salmina mo, naamndoo mo so ɓe selli. Omo wayra galle, kono o wayrataa jeere. Omo ara ɗo Takko yeeyata ɗo, hakke laabi 10 ñalawma. Ko Hammadal o woppi fes, sibu salaade Takko. Kono hakkunde makko e Takko kay, koko ɓeydii tan, alaa ko usti. O ari jeere o yiyaani Takko, o yehi haa ñawli kadi, o ari kadi o yiyaani mo. Sibu haa jooni, yeeyirde makko koko uddii. O felliti yahde galle maɓɓe, ƴeewoyde so Takko ene selli. O naati galle. So wonaa Buubu Hammadal, alaa e boowal hee. O tiindii to Takko, o noddi, oon nootaaki. O ari haa o jiimi e mum. O wi: "Takko yam, mbaar aɗa selli hannde? A udditaani. Mi arii, mi artii. Nde ngarmi fof, mi tawa dammuɗe maaɗa ina marɓi. Walla ko mbayniigu ma e joom buulel ngo muusi?" Takko ummii tiindii e makko, gite ene ngojji, ellee baɗaaɗe ƴiiƴam. Sira ene ndaara mo, ene anndi kam won ko muusi mo, kono naamndortoo mo tan ko ndaarɗi. Takko wi mo: "Ndee ɗoo yam banndam, aduna welaani, woni rafiiji kay, hay maayde ɓuri ɗum. Ko njiimi hannde ko, ko nguurmi ɗee balɗe ɗiɗi ko, ko min tan e Alla nganndi ɗum." Sira waɗi mo gite sut, wiide mo yo yaawno, yaawno e am. Takko wi mo: "Ndee ɗoo yam, deeda Hammadal ko gumɗo, o yiyataa." Sira ina darinoo tan, soppinoyi, nanngi e hoore mum. Takko wi: "Wallaahi o yiyataa. Ceerno haalani mi ɗum. O ronku heññude ɗum e hoore makko. O ñoombini mi ɗum. Omo felsa, cetta ñalawma, kono jamma walla wenndoga, walla nder suudu e niɓɓere, ko haydara tan, kono so yiyataa." Sira hafti tan, fayi nder suudu makko. Kisa hawri, omo yiiloo damal taarodde, nanngi e junngo makko, omo sikka ko Takko. O wi mo: "Takko miñam, ko gite ngoni neɗɗo. Mo alaa jiiɗe, kay nguurndam mum mettat." Tan Sira wulli, woni e woyde. Ko ndeen o faami wonaa Takko. Sira ene gasoo, ene woya, tan haa buubu makko ari, nanngi e junngo makko, haa o naati taarodde. Ndeke ngel cukalel ko kam heewi hakkitde mo. Ko buubuyel makko wondi gite makko nder. O yalti, o tawi Sira ene jooɗii, oon ina woya. O wi: "Sira miñam, woto woy. So tawii a yii ko ngoppuɗaa mi ko muusaani mi, miɗo anndi ko e majjere ngonɗaa. Miɗo anndi ko goonga, ko Takko ɓuran ma, et puis miɗo weltii heen. Kala jiɗɗo Takko miñam, ko miin wallata." O tinaani Takko ina jooɗii. O wi: "Miin kay, aɗa anndi mi añaani Takko. Aɗa anndi ni, mi yiɗaani debbo haa foti e Takko. Takko ko won kam, ko gilli urdaaɗi pasiraagal enɗam. Mi tampino no feewi e ceergal amen. Haa jooni so ɗum arti e am, miɗo haaɓa. Hakke e am yiɗde mo, hakke e am miijaade aadi mo potannoomi baaba am o. So tawii a yii aduna fof renndii, ñaagiima mo mi, yo mi restu mo mi saliima. Ko miɗo anndunoo, ko mi gumoowo. Etee alaa safaara, ko rafi donaaɗo. Aan kam wonaa aan haalantee ɗum. Sabu bannge neene en, maaytoowo e jiiɗe ene saɗi. Ko ɗaɗi gite am ɗi maayi, alaa safaara. Jooni noon, miɗo mbeɗa foti fawde e Takko miñam, guurdigal gumɗo e teddeendi mum. Ɗoon tan Takko wi', "Deeɗo yam, aɗa foti. Hay sinno ko bannge goɗɗo ndesunoomi, so mi tinii a wumii, mi woppat fof, mi ara mi reen ma. Saka noon nde mi alaa e dewgal. Aan kay, a teddirtaa kam, sibu ɓanndu teddaa joomum. Deeɗo yam, Hammadi baabam, afo ardii bonnaani. Afo pettuɗo baasal addii yaajeende. Aan kay a ɓurii wonki am." Hammadal wi', "On puɗɗiima jamfaade mi. Warti ko ɓenni, kala nde gooto e mon ina ara yo innito. Mi yiɗaa humpeede ɓe kaaldan-mi. Wonaa ko enen tan ngoni ɗo. Uddee suudu ndu. Njiɗmi ko mballondiren. So oɗon njiɗi wallude mi, njiɗmi ko paamon kam. Miin e Takko miñam, min ndesondiri duuɓi, Alla addaani hakkunde amen. Min ceerti, gooto e amen fof woodi ko Alla yiɗi ɗum. Fof ko barke, kono Takko ko gootel jogii, gooto moƴƴo ko Alla. Ko cukalel taw, omo waawi ɓesnude, waɗde yo ndaardu Alla, mbele omo daña goɗɗum, ɓiyiiko o waasa wonde gooto, waasa teelde, waasa weelde janngo. Miin, so wonaano Sammba miñam, mi teela. Sammba miñam ko denɗo mi, ko kooninke. Takko yam, Hammadel maaɗa tokaram, ina soklu ma, ina sokli janngo pewjitiiɗo. Ko wonaa ɗum ko, dewgal fawataako e njurum. Mi yiɗaa Takko wondira e am njurum. Etee, so tawii dewgal amen waɗaaka barke, ene waawi taw ko ko ɓernde baaba yaadaano heen ko. Jooni Alla waɗi, ceeraagu waɗi, alaa ko garjini hakkunde men hay dara. Yo gooto e men kala ndaardu Alla, mballee kam ƴeewde cuddiiɗo, jiɗɗo gumɗo. Woto won ɓesnoowo tan. Hannde mi yiɗaa faggitaade ɓesngu wonngu. Wonaa mbaɗa añi Takko, ko hakke yiɗde am mawnude e makko, mi wonaa desoowo mo. Takko miñam yaafo mi, a nanii, hay huunde hoto wood ko wayli e guurdigal men. Kala mo Alla addi e juuɗe am kadi, ko aan jogotoo so aɗa ɗo. Neɗɗo yahata ko e hoddirooji. Miɗo jaɓi Alla e ko heftii mi ko. Ko yettere Alla no feewi. En njettii Alla, mo mi maayi mbaɗa jogii ko ñaammi. Woto ngoyee, woto cinngee, woto owlee. Takko mbaɗa yiɗi noddanaa mi Sammba Hawwa? Takko yalti boowal, ina woya, Sira heddii nder. Ina etoo ittude Hammadal e sago mum haa jooni to bannge dewgal. Sira wi', "Deeɗo yam, yaafo mi no feewi. Hakke gilli am e ngal desndal. Hakke korse am e Takko miñam. Mi alaa yeeƴaare ko ina addana mi faamde ko Takko miñam woni ko ɓuri himmude e nguurndam am. Deeɗo yam, haa jooni mbaɗa yiɗi miijoɗaa hakkunde maaɗa e Takko. Hannde ko dunndu suuri mbaroodi, mbaroodi suuri dunndu. Hay kanko ko beelɗo. O yiɗaa yaltude oo galle, etee dañcude mo hono Ceerno weeɓaani. Ɗum ko fartaŋŋe mo weeɓataa artude. Etee Hammadoo yam, aan e kon cukalon, on moƴƴataa so wonaa e juuɗe Takko. Sabu hay so wonaa heege, ɓohe ene muccee. Tinno hoto woppu Takko, wonataa dewgal njurum. Etee hannde o wonaa suka. Gila hanki o alaa hay gooto so wonaa enen. O alaa ella kadi hay gooto so wonaa tan ko maayoowo. Takko miñam alaa ella." Hammadal wi', "Sira, alaa ko mbaawɗaa haalde ɗo. Ko mi miijaaki. Ko mi miijiiɗo miicindiimi. Miɗo yonanaa ko feere am nde ɓuri. Etee ko kayre tan ndewammi. Mi fawataa e Takko teddeendi wuurdude e gumɗo. Etee ko suka, o heɓaani ɗo mo haƴƴina walla omo leeltina nguurndam makko. Mi jaɓataa ɗum." O joofnaani haa Sammba Hawwa ari, ina ardi e fayre e kulol manngol. Nde wonnoon o yii Takko kina woyi haa gite ɓuuti. Kono jaɓaani haalde, jaɓaani haalande mo hay dara. So wonaa ene yaha tan ena woya. Nde o yettii huɓeere Hammadal, ka o nooti e daaɗe, o tawi ko Hammadal e Sira ene njeewta. Sira ena woya. O wi Hamadal, mbaar eɗen nani jam e Samba? Min kam hannde, alaa ko heddii e am. Hamadal wi, wallahi Samba miñam kay ene selli, ene hisi. Ko miin woni dafaaɗo. So Allah kadi a meeɗii naamnaade mi, mbate gite am ɗe ene mbeli, mbiimaami eey. Kono ngartinmi ko e rafi gite. Nde won noon doktoreeɓe ɓe mbii, ko ɗum alaa safaara, sabu ko rafi donaaɗo, ko ɗaɗi ɗi ngoni e maayde. Miɗo jaɓi heen Allah noon. Alhamdulillahi, miɗo yetti Allah. Hamadal ñaagii Takko e Sira yo ngoppin mo e Samba Hawwa seeɗa. Ɓe ñoori ɓe njehi. Samba Hawwa uddi suudu ndu, jooɗtii. Hamadal wi Samba Hawwa giƴam, so huunde juutii Allah ene wela, kono goonga ene tawa. Miin e maaɗa, ko Allah anndi to ummotiɗen. Ko Allah kadi waddi en, gila en mbaɗtaani hakkillaaji. Alaa fof nde meeɗen yawndirde. Gooto e men fof ina anndi feere e ngoƴa goɗɗo o. Luurondiral men fuɗɗii ko e hakkundam e Takko miñam, kono hay ɗum miɗo jaɓan ma ngantu. Miɗo faaman ma ko darnde ma ndariɗaa. Ko semmbe giɗo jokkoowo enɗam ummin ma. Sehilam, njimmi ko ndaarde guurtiiɗo, njimmi ko mbaɗtaa ɗum e haajuuji maaɗa. Haa Saara Ɗooje, wuro kaawo men, hay gooto mi faltaaki, so wonaa jibinoowo. Hannde no mbaami ni, ko iloowo mi tan woodi, kono min alaa mo ngelanmi. Samba Hawa eyti mo, wi mo, a maayat a elaaka, kala to ngarɗaa, ko aan suɓotoo. Hamadal wi, njimmi ko yo yaaw kadi. Mi yiɗaa Sira e Takko fof tina, ko adii kumal. Mi yiɗaa ɓe ngeɗoo ittude mi e sagooji men. Miɗo anndi yiɗde mon e onon fof. Mi waawaa ruttaade e Takko noon, sibu ko suka, omo foti ƴeewde battane makko. Ngumndam ko huunde mawnde, gumɗo ko mettuɗo wuurdude. Mi yiɗaa heɓtidde e makko caɗeele, ko heddii heen ko. Tinno giɗam, mi yiɗaa pawtaa heen daande. Hannde ko aan woni geɗe am fof. So mi waasii ma tan, ko heddii heen ko, ko nguurndam mbonɗam nguuranmi. Hoolaare am so eggee maaɗa tan, mi boniraama. Miñiraaɓe am ɓe, miɗo sikki hankadi paamondiral am e maɓɓe weeɓataa. Samba miñam, gila caltiimi humtande Takko, koko waddi e Sira junngo e faandu, ina ngoppi mi. So tawii mi humanaama haa ɓenni, mi nelanat Ceerno. Ko Ceerno tan woni guurdiiɗo Takko. Ɓe njibitini, etee eɓe paamondiri. Hannde kadi alaa ɗo woɗɗi. Tinno giƴam, ko ɗum ɗo tan woni ko noddirmaami. Rokkam junngo, fimde aadi, a jaɓii. Samba Hawa fooɗi junngo Hamadal, o tami, gite ɗe ene mbaɗa wardu wardu. O tawi Sira e Takko ene njooɗii les dubal leewi. O yiɗi woomaade ɓe, o fokkita. Takko noddi mo. Takko wi, Deede Samba, ar gaay, ar gaay. Deede Samba, njimmi ko hannde hoto weetde, taw mi humtanaaka e deede am. Miin, ko aan hannde woni baabam, ko aan woni alhaali am fof hannde e ngoo wuro. Sinno wonaano aan, tawatnoo mi weemii, tawatnoo mi wemjii. Ko aan woni gite am e hunuko am, aan yoomnontoo kam nguurndam am. Samba Hawwa deedam, faam wonaa njurum, ko yiɗde. Yiɗde nde meeɗaano ummaade e am. Waɗi sahaa, wuro ngoo e saraaji ɗi fof ñaagii mi, yo mi rutto e deede am, calii mi. Mi saloraaki ngañgu, on njiinii ceergal amen, bonnaani hakkunde amen. Nde won noon kutuya e ngañgu, wonaani ndaɗɗudi ceergal. Samba Hawwa, miɗo anndi deede am yaadaani e ngoon miijo. Miɗo anndi o yiɗaa min nduttondira, walla omo huli min kawrita. So min kumanaama, ko enen mbaawi mo. Ma en ndenndu, njinngen mo, poolen mo, sabu o ɓuraano baabam tiiɗde ñiiri. Kono enen fof nde ndenndunoɗen, en ngittu mo e sago makko. So mi yantii e makko, en poolat. Tinno yaa galle Ceerno Njabbu, kumtanaa min. Ko jam tan wontata. Tinno deedam, banndam, waɗi enɗam, waɗi giɗli, waɗi basiraagal, waɗi cehilaagal ɓurngal duuɓi am. Tinno, wallam. Wonaa deedam mballataa, ko miin soklu ma. Woto yejjit, Kalifa Allah Hammadi Dooƴi, min tan e maaɗa e Allah e makko. Woto yejjit o wii ma, Hamadal e Samba miñum ko ɗanniyankooɓe. Ko aan anndi mi nder e boowal. O wi ma so mbelgu ari, mawnam en ɓe ngoppi kam. Aan yaa nanngam, wota a woppam. Ko dokkuɗo ma teddungal. Hannde noon ko mi belɗo, ko mi goppaaɗo. Ko aan keddoraa-mi. So tawii a woppii kam, a jamfiima. So tawii a woppii kam, a huumnaani aadi. So a heedaani bannge am, a woori fiyannde, a jamfiima maayɓe. Samba Hawwa hooli salndu caali, ina woya ene faha. Takko e Sira ene ngocca hoto yaasin makko irtaade kadi. Kono eɓe nganndi sirlu makko, no ɓe ngittirta fitina e makko.